yeɓoɓe Des TV on caminama jurama Fouta ha Demmankani Dande Maayo ha Ferlo e diaspora o on calminama on beltanama kala e saaha messuji mon ene yeeɓe oɗon jejjite mbaɗe abonné no Des TV diaspora bandiraɓe hande de wonko gadduɗen seeɗa kalten koye garal Macky Sall Fouta Macky Sall ɗo de gandeten ko wiyete ko est ce que ne woodi walla wodani est ce que ɗum ene heddi Fouta walla heddaki enen mbiya Fouta ala ko waɗa enen mbiya Fouta ala cuuɗi jangirde Fouta ala cuuɗi tefrirde ndema Fouta yahani gaynaka enen mbiya Fouta ala ya garta laabi moƴƴani bandiraɓe monsieur le président Macky Sall nana ara Fouta hol comportement mon on ɓiɓɓe Foutankoɓe on mbaɗamo accueillir walla on kollanmo mette mon walla ko wiyete Fouta depuis 1900 kala lamɗo garɗo koye Foutankoɓe yadata est ce que jeunesse hande o walla mawɓe hande mbaɗi comprendre ko ya aduna o yahata ko enen gandi réseau sociaux ɗi dande ko wotere commune e commune région e région département e département wiyete ko Fouta ala ko waɗa Fouta ala ko waɗa joni noon président Macky Sall ne waɗa conseil ministre ɗo to Matam he joni noon mi nani kala politicien ji gonnoɗi Dakar fof garti nana mbaɗa mobilisé karuji mbaɗa on kokon sandisaji walla tiseraji est ce que oɗon jaɓa ɗum walla on jaɓata ɗum son jaɓi ɗum noon hay goto to haale réseau sociaux je Fouta waɗanaka par ce que ko onon kaali neɗɗo noon so haali yo waɗa respecté konngol mum ko enen mbi enen fof mbi nanɗa fof nana woyto maire uji men mbaɗani hande kala jiiɗa commune aji men ala ko waɗa hen jomumen kono gardina jooɗaki nana Dakar jooɗi kilibaji mumen gaña salaire ji mumen gara mbaɗa politique gaño en jaaha ko onon kaali lamɗo ari en dogi en doganimo mbiɗen ko ɓi pullo en dogani région men ko ɓiyen dañi en mbi ala ko waɗani en ari wi ma waɗanen laabi ɗi mbaɗama walla mbaɗaka mamin mbaɗa ɗum min mbaɗa ɗum e campagne ɓennuɗo o joni noon amo arta hol comportement men enen mboɗo namdi on on ɓiɓe Foutankoɓe hol comportement men e président Macky Sall so ari Matam en mbaɗamo accueillir walla ala en mbaɗa tekke boɗeje walla en mbaran laabi ha anda mette men ɗe walla no gowɗen wadde ni tan mbaɗen noon oto yi mette men kebbinen saluji kebbinen estate uji gullen eɗen luuka eɗen doga eɗen ndewi caggal makko soɓe gari kadi ɓe joɓa en goto fof temedde ɗiɗi temedde tati bandiraɓe mbatten haqqille no fewi so tawi ko kalten kone woode men kolliremmo ko woode men ko so neɗɗo ari wi ene yeyma salo gurdam cellal ya garta o e jangde nde e awo e gaynaka an ɓi pullo gonɗo région de Matam so tawi ka jolfo ka Sarakulle wattu haqqille ɗum ɗo ɓuuri wadde important e temedde ɗiɗi ɗum ɓuuri important e sac maaro neɗɗo to yeeyi ndimagu neɗɗo ndimagu mum pota jabdene yeeye so tawi ko kalten e réseau sociaux WhatsApp groupe aji ko kalten ko ne woodi Fouta ala ko waɗana Fouta tampi Fouta heyɗi Fouta maayi ko onen mbi noon so tawi noon président Macky Sall ko on goytoroɗen omo ara kanko e yimɓe makko so tawi noon aɓe jeeya on jaɓi pamon janggo hay goto men oto wullu hay goto men oto haala mbatten haqqillaji ɗeɗo gueɗe ko minen min dukanta min kalanta ko le futur aroyoɓe janggo so tawi Fouta hande dañi université Fouta dañi centre formation ji Fouta dañi hôpital uji muƴ ndema waɗama fewnama ha fewi gaynaka fewnama ha fewi ɗum man kadi ne ma Fouta dañ no foftiri ɗanniyankoɓe ma dañ ko mbaɗi économique ƴeewa projet ji kono noon so tawi onon wonɓe toon ɓe enen wonɓe toon ɓe so tawi ɓe gari goto men fof temedde ɗiɗi temedde tati en jeeyama en jaɓi attention ɗum ɗo wonnode komin gaddanno ene sur Des TV
min ñaagi on yafuye mbatton haqqillaji no fewi Fouta ala jeyɗo Fouta ko daraniɗo Fouta tan jeeyi Fouta mbatten haqqillaji ko halte ko wona yennude yimɓeɓe ala ko yidde hankadi ne Fouta woda ko ari woda ko change ko yidde andude Fouta woda ko heeɓi ɓiɓɓe Fuutankoɓe so tawi ko jangde wonno Fouta jangi tawi ko anduɓe Fouta andi kala ko moƴƴe Sénégal ko Fouta ummi kala darje gummiɗo e aduna hen koye Fouta ummi on ala hande kala dañƴo kone naftore tugganma ko Cheikh Oumar tugganma ko Serigne Touba tugganma ko Limamoulaye Baye Niass Niassen ha yetti Tiwawon on banggue l'islam ko haalte ko ɗum ko Fouta ummi yo Allah wat barke Cheikh Oumar ko duwawu makko jaaba ko heddi ko affaire kala bureau mo natɗa hande kala hande cadre mo joguiɗa ko mbimi e wimami ɗum ko yettere Allah ɗum ko duwawu kono noon heddi ko wadde réalisé ko joguiɗen ko onon seeremɓe ɓe min ñaagui on duwawu e Fouta gére uji moon baɗɗi fayida ɗi ciftorel aroɓe ɓe yoɓe jeccito ɓiɓɓe Fuutankoɓe min mbawa dañde ko ɓuuri seeremɓe ɓe woni Madina Gounass woni haɗo wawi wonde fof so tawi ha khalifa général ɗo wawi wonde fof son joddima autorité ɗi gari mbiyaɓe ɓe toppito Fouta min calmini on min juurimama min ñaguimamo